Gostaɗo heyma gostaɗo hayso a janngani haalngal hayso a haalani hoto ufnongal ndaare ɓi nene siñcuɗo simmoto wayla jaɓɓal suuta wala bono jangaɗo faam simme ala himme mal borone morla jofe kameliyane hama keñe monayse monata aade ndaare ufniɗo dente diniɗo feccoru dogowo golle gowiɗo ndolon naɗɗo e niɓɓere ina jumpa majjere arɓoro o wutta ceera e koynguli gonga ko dental caliɗo ma jab kala jiɗɗo luural yo maytelal gostaɗo sankare renda diniɗo parnoriɗo pine goɗɗe ɗe ngalanamo battane sisi laba bammane hoɗe cukkel huuɗo alo sava yummane wakki gabboyel mum so wonko hamma yarel wawi danga yummum yoolimo hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo ko yettude pengal Mamadou Alassane Ba pengɗe kewɗe peŋanoma kono peŋtima ngal ɗo noon alhamdulillahi rabbil alamina e ngal feŋi taw wonno ko tugaje moƴƴe cati ɗum kay kañum kadi coka ha tiiɗi ɗum noon yo Allah ɓoynu ngal ɗo te ko ngal waɗata ko ɗum wurnata peŋɗe ko wadde jewte mbaɗe ni jewte dinguire dille baɗɗe fayida hakkude mabɓe hamme no yooɗi sabu ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hammene en beltanima no fewi sabu ko witto mango o waɗi yewtere wande ni gila e andinore nde gila e calsalti ɗi gila e kulhuli ɗi gila e gartam ɗam ko waktu kewɗo ƴetti te oɗon gandi waktu no wayi alɗude ni wonko tubakoɓe kaali hen tubakoɓe fraysi wonko tubakoɓe anglais kaali hen wonko arabeɓe kaali hen docteur Mamadou Alassane arabeɓe mbi waktu wayi kono silama ni sa hutoraki ɗum dal so renaki gañete o ƴetti temps makko no fewi kanko hamme saabu ko witto ngo ko witto luggo te ɗum ɗo famni en kadi ko Mamadou Sambou Diop murtuɗo wiyanno ɗemgal so janggaka jangete so ngal jangama yo ngal irtire dorcette boɗeje binde e jangde holko addi ɗemgal ngal jangede kelme ɗe o ƴeewoyi ɗe ngalano komo rutti e defte o jokkodiri e yimɓe woɗɓe o witti witto mangu te ɗum ɗo joni ko pis wonande wittoɓe woɗɓe ena holle en won titole kewɗe eɗen poti wittude hen te jamanu kala nde ari addata koye kelmede muɗum hamme fuuli hamme fulɗini kala ko ronki fulde o fulɗintu woni fulɗinde ko woppude ɗemgal ngal e ɗemgal nde helmere nde e ɗemgal ngal wonno o gooba ɗum goobu pular hamme a jarama ko fate godal noon godal firti ko goomu daranigu leñol ko helmere ɓasande fedde nde fuɗɗima wadde golle mantiniɗe kono noon ko ɓuuri mantinade hen e nder hitande foof e yontere ɗemɗe gendire fedde nde ena waɗa heblo mantinigo ena waɗi kebloji kewɗi ko hunde wonde fayida fedde nde kadi kala ñalawma ɗemgal neniwal journée internationale de la langue maternelle fedde nde ena waɗa hen hunde fayodinde ko wattindi ko tan ko Ibrahima Sarr mbo radio Mauritanie ene windi deftere wotere e français hamme ni kañum waɗi gardindi ɗi deftere nde ko ɗemɗe gendiji e jayndiji o waɗini hen yewtere wonde fayida ɗum noon godal e pengal Mamadou Alassane Ba ko pelle puneje walla eɗen mbawi wiide ni terɗe kewɗe jeeyaɗe e pengal Mamadou Alassane Ba ko kañum en tawete e godal ko wenne ceerno Yagoub en Sam Fatou Ka en Hadja en ceerno Diallo en mbo limi juuta kaw salni e hoore muɗum ko kañum woni cukko hooreje yino wiide ko pelle puneje kala koɗe mbaɗata ko kanje ndendi ɗum noon godal wi ke ene yiiɗi daranade ɗemgal ngal e kala fannu mo ganduɗa ene wawi darade hen guila e batte wittoji muɗum guila e batte jewte muɗum guila e batte hebloji muɗum wadde kanje ɗiɗi foof ko kanje jiidi kuccam kanje jiidi dongal
yo Allah hoybin bandiraɓe yiɓɓe woɗɓe nanɗo ene jiiɗi haalde mi dartina ɗo on jarama ala guriyal ngal ala ɗo ndamdi ndi arani ha ñande wonde mbaɗen hen heblo saabu ken almuɓe annabi Souleymani pamannoɗo haala ndiwri on jarama bandiraɓe merci